Hannde ko ni wonɗa yaade kay ko? Révision ko ni. Révision? Kero ala courant. Ɗan sikkude ala ɗo mari courant. Parce que minen mbeɗo mari fiɗe suddi, ɗamde yaade. Ɗum noon ko ɗen. Koto newi de. Kono nawduɗa. Abbota ko a wawi. Ene. Hakkunde koto mo ɗo ɗon newinde. Ɗayde ɓe yalɓe ɗaɓa mo école. Ɓe dari. Teni ma o? Révision ko. Révision? Andare ko révision ɓe mbaɗi. Nandike mo ɗo min kadi. Mi yiɗa fa gayondi. Sa anndi ko yaltugol yaa jinna wonɗa, mi faama law. Sa yi ɗum ɗo yoɓande on ka école, ñande o ɓin mi kala mi naɓa mi déposa o. Ko anndu ɗum ko dépense buy non par mois. Wona yo tourne o hitande nden fof, 9 mois on fof ɗum yaltoya ɗo jeeru. Ɗon no woni en feppoyta ko fes. En faamotiri. Ko ɓinndi on woni o teni. Ay. Ah, ko gorejo am. Sinji on ɗum woni. Gorejo am ko windi ɗum ɗon, e ɓe ka nder classe ɗayɗan. Joni. Joni yehe ñalli, so tiɗi ɗo haala on mantuɗo ɗum. Madame Diallo. Yo na déposé de kay ko ni rawon mi yalta ɗon. Aɗa no wiru mon. Ah, waɗa, waɗa. Tiɗi mi yewti. Andi, andi, andi ko ha ko. Mara haala nan. Ah. Sa defi ɗo ɗo suppusi mi ari mi ñaama. Ko mi ɗo ko mi defa ɗo. Ah. Ah. Commandant! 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 Naam, patron. Uɗiɗo baafe ɗen ɗon. Ah, joni. Bappa, tana laato. Ɓe jogori. Haray ɗo kono mi wiruno on non. Ka tigi tigi ɗo, ko fii Mariam ɓeyngu am. Kono tigi ɗon anndi. Depuis mi jombi o, ɗum wona hannde. Jooni noon hino haa jooni. O jiidanaaki lan. Ko nden annde mi wondi ɗo e mum tigi tigi. Bon. Jooni si tawi woni o alaa jiidaade. Haray ko fof ke min mi ndaarana hoore an solution. Ah. Parce que haray dewgal ngal tigi tigi ko ɓurni welde dewgal ngal ko fii ɓiɗɗo on. Non tigi. Mi ndaarana hoore an. Solution an on ko honɗum tigi tigi? Ko ndaarugol si mi tiggay goɗɗo goo. Mi ndaara si on no jiidantono. Parce que Mariam kam mi ronku. Jogo. Action. A anndi jogo? Naam, bappa. Ça fait piiji ɗi. Anndi si mi wowluno tun, wonay no mi faala waɗde diisa boydi e dewgal ngal. Min le diisa boydi yaagal welata lan, naafigi yaagal welata lan few. Mariya o, Mariyama o mo sutiɗa. Mariyam, mi lasindinoke mi anni ko ñannejo gila ñande jombata. Mi sondinoma goɗɗum ñande dewgal ngal humete waɗɗa samakal. Mi annda sina mandi tigoy. Bappa. Mariyama ko pire ñannejo. Kayuɗa mo wohi mo hinƴa yawna. Bappa ko soɓe won ɗum ka on wowlay tu. Ko billahi Mariyama ko ñannejo. Mariyama ko ñannejo pire. Mariyama, ndeya ñande ko mi wonma haalande ɗo, ko mi annda ina sama kala tigi. Parce que ko mi yi, ko mi yi. Mi faalaka mo ni wowlande, wona mi senday o woni. Baalil no faala rimude. Nden ñande mi looti lekkiyanki, mi yalti, yi'umi Mariyama hino pooɗa duhol baalil ngel. Mi yi'i Mariyama no pooɗa. O taari ka kollum makko. Mi dari, mi ndaari, mi wutiti hunnduko am ko mi diwni gel, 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 gel. Mi foytuno ka tuuba. Bappa, kulol. Habbe, habbe. Ɓay mi o, billahi, Bappa, mi foyti. Mi habbe. Ko no woni ɗo, bappa, ko goonga hakkunde mon e Allah? A anndi si mi wowluno wonay mi. Onon hiɗon anndi ɗum ɗon, hiɗon marani lan ɗum ɗon, hiɗon fanki buttu, miɗo wondi e ɗum ɗon ɗo ka suudu ron kollan haalande. Ta onon ko hannde wawanton lan haalande ɗum. Depuis mi jombi Mariama duuɓi jeɗu, onon hiɗon anndi ɗum ɗon o wonna lan ɗum ɗon, bappa. Hino hannde, golle ɗa men fof, mo mara ɓiɓɓe tato, wono mari ɓiɓɓe nayo, min hayno haa jooni hay ɓe gooto. A heɓuno? A anndaa ɓiɗɗo gorko. Ka nder reedu Mariama, Mariama o awiti boobo on ka nder reedu makko o ñaamiti. O puucu mo kadi. Min miɗo anndi ko ɓay mi mocci Mariama puuciti boobo on. Ɗum ko hakkunde amen wonno. Bappa, c'est bon. Jooni anndi honɗum? Fii Mariama on wallinen fes. Parce que o lanni sortaade ka ɓernde. Jombu de! Jom. Jooni ko honɗum? Mi faala. Wallitee la yandi. Mi tigga goɗɗo goo, mi naada, mi ndaara si Allah ko ɗaman mi. Mi salaaki, kono luutoro wooporo welataa la. Sago an ko mo mi suɓani ma o, yaa wi'u ko. Maa mo adduɗaa holluɗaa la wo, si mi wi'i ma accitu, accitu, si mi wi'i ma ƴettu, ƴettu. Mi ƴetta. Jooni mi ndaaray. Si mi yii weloowo la, mi adday mi holla on. Si tawi woni no waalani on, o maaki on ƴettu, mi ƴettay fes. So maaki tan mi ƴettu, mi ndaara. Ko robbude. En faamondiri. En fotti. Jooni ko ɗum ba. Oya téléphone an iPhone non mo jooni no ɗaa lan o alaa ƴettude. O alaa ƴettude? Alaa ƴettude. Wallaahi mi heɓa goɗɗo ko. Ok, jooni bappa, janngo si mi yehi Madina, mi soodanaani on téléphone ɗo teddungo. Mi naɓorana on si Allah. O jooni, ɗum yaw. Aw. Kono ɗo haray ko ko mi innu ma, ko maaro waɗi lan ni toon few, min alaa ñaamude few. Few. Kono on anndi hari on ma kanal lan ɗum fof ɗon deƴƴi de ɗon inni. On anndi on bappa ko ella mo wonno. On fankay piiji ɗi maron ɗon. Min mi jaɓataa ɗum. On yetto lan sago am. Jooni haray yo mi yaw. Awa bappa, mi ɗo yimo ɓe ngonde nan. Awa, janngo noon sa yahi haray no moƴƴi ko sabu fewndo. Ok, mi faami. Piiji ɗi no hitti toon nan. Mi faami, mi faami bappa. Awa, oɗo ɗo so wondi a yan o ñaamete dey. Moodi. Commandant! Commandant! Naam, patron debbo. E ari ɗo. Ene, gila mi noddu ma e kono jokkoɗaa ɓaawo toon. Walla wuttude kaaji ɗi nder ga. Goɗɗo so tawa joti nodde haron ko yo sonnaa ɗo sabunde kala fure ñaara harna ne ɓaade. Awa patron, o jama ka, ka kaba kudu. A yaani na gotere ɗo kaba kudu. Ko jama so wonno tan. Ngarne ɓaade toon de. Awa madame, jooni, jooni, jooni. Alhamdulillah. Seydi Allo, mi yalti sana, sana, da yalti wani. Ay, non tiyo taw. Commandant. Commandant, ari. Na. Ari ɗo. Mi yalti na wante kono kafe de. Woni kafe, ma mboyri, ma gosi, ça c'est pas mon problème. Tana ala, ko marsude. Kono tan no yami ɗo ngel mo sogo sabunde. Ok. Depuis jombinde ɗo waɗi duuɓi jeeɗiɗi. 6 ans. Ene, an kon daru ma ɗo. Ka haala ma men jokki. Mariam, ɗaani goreejo an on, Ceerno, o wonɗo kippe ley to. Ɗaani ko menen jombidi ga. Hannde mo mari ɓiɓɓe jeelo. Nayi mo mari ɓiɓɓe tato. Ok. Min hannde hay ɓiɗɗo gooto mi alaa. E woni ɗo jooni mi heɓaali. Mi alaa tamo kadi, mi alaa tamo e ma hannde da kadi fii affaire ɓiɗɗo, a faami? Min ko ɗum mi yii ɗo. Bon, jooni, déjà min mi yii joom o mi faala. Mi faala jombude on ɗon. Mi adda. Wonon ɗo. On sumanti si woni on ɗon heɓaali. Haray en anndi ko e am min woni. Mais min miɗo anndi na e am woni ko e ma. Gasi. On non si o ari, o heɓay si Allah jaɓi. Parce que ko ɓiɗɗo mi faala. Mo anndi ko on ɗum. Awa. Mi nani ko wowlon ko. Mi jaɓi. Kono sago am, mo acceno taw seeɗa. Mo hawji heɓele no acceno taw seeɗa. Allah waɗi hina mi yummiraawo. Mi jiw ceccum sago am o acce taw seeɗa. Haa ndaaron, say ko e a woni, mi yedda ɗum ɗum o jomboy. Kono sago am fewndo on, mo acce taw ndaaren kadi, muyɗe am ɗen ko arta kon kadi yeeso sago am. So on jaɓi. Ok, Mariam, mi anndaa sa faami ko mi yewti kon moƴƴa. C'est que wona avis ma on mi lanndi. Mi hollite. Parce que mi lanni ƴettude décision am. A faami? Bon, ɗum ɗon haray ko wa'ani wasi waɗi quoi, fii no faamira, a faami? Monsieur Diallo. O waɗay ɗum ɗum. Yo wa'ani wasi waɗi. Monsieur Diallo. Sagal on accano taw seeɗa. Ɓay koddiri Yalla no gooto, no gooto anndaa koddiri Yalla. Mi jeeji on, tuubani on, fii Allah accee seeɗa. Fii Allah, mi jeeji on. Accu faamondire. Min kadi naami. Ito ɗum no faamondire. Min kadi sani ko sago am on, haray min kadi mi heɓiino. Kono min kadi o naami. Mi sikku min naali mi raɗike ma maa goɗɗum ko. Min ko mi jomboyde goɗɗo mi adda wonon ɗo ka. Nani koy. Eh? Nani. Ok, a woni e hoore ɗum ɗon nan. Min mi yehi ka golle, jooni en kiiki. Asa min kadi Allah ko reena. Ko quartier ɗo wonɗa? Ah, ko quartier ɗo. Kono inteɗa? Ko Zeynab wonete. O acci hakke o kala ngurtan juste 5 minutes mi lanndo ma ɗum ɗum ko. Awa tinno no nangen no wuli. E min ko jogo minete. Ɓe noddira lan kadi monsieur Diallo quoi. Ah, oh. C'est que ko mi faalama lanndagol. Fange mawɓe maɓɓe wondi ɗo? Ha, an kaka baabe ñam mi woni ga ko ari la yehi janngugol ne bari ko ñam. Courage. Ko mi wi'uma ɗo fii ma weli lan moƴƴa. E hoore ko welɗa lan kon. C'est que ko dewgal mi faala hakkunde men quoi. So tawi woni ko ange mawɓe maɓɓe wondi ɗo, a jaɓani lan ɗum ɗon. E waawi yahugol yiida e maɓɓe yewta. Jooni gasi ɓay ko ɗo fottuɗen, si tawi ko sérieux wonɗa, problème haray ala. Si mi hooti mi haalna e baaben an, haray ɗa waawi yahoyde ka suudu yewten. Ah. Ok, jooni problème ala. Ɗa waɗa jonde contact ji ma ɗi. Ah, problème. Jooni waɗi no. Ɗo ko mi woni ko noddi on. Mariam. Aïcha. Kankalaɓe. Ko mi noddiri on ɗo, ko présentugol on ɗo. Zeynab. Ko ɓeyngu an keso on ni. Mariam, ko sina ma ni. Ko miñam ma kadi. En même temps. Zeynab, a hino sina ma Mariam. Ko jaaja ma. Ko ya teddima ɗoftoɗa ma. No teddinirɗa lan non. Oɗo ko miñan an. Oɗo kadi ko miñan an. O gorko ɗo miññitooji oɗo. Ko menen ɗo wonno ɗo hansi arɗa wattiɗa ɗo jooni ko enen ɗo woni ɗo. Ko enen ɗo woni ɓeynguure nde. Ko enen ɗo yurmondiri. Faltike. Mariam ɗa faltaade? No nande. Awa haray hannde nda kadi ɓeynguure nden ko enen ɗo. Ko en yurmondiren, nanondiren, faamondiren. Faltike. No nande. Haray si mi waɗi hitto e mon ka bimbi ɗo, ko fii o présentation ɗo. Ko mo kala mon anndu. Haray ko ɗum mi noddirno on. E Aïcha. Kankalaɓe. Teddungal ngal joganiɗon lan ngal min. Ko jogitan ɗum ɓee ɗo ɗiɗo. Anndi onon ɗiɗo ɗo mara ɗo hay gooto yaweteeko. Anndi hay gooto yawtaako ɗo goɗɗo. E faltondiri. A miɗo yiɗi. No mi wiiri on noon. Yen yurmondir, nanondiren, faamondiren. Ko ɗum ɗon ɗum yiɗi ka galle. Wonen ɗo e hoore doy. Tanke ko ɗum ɗon haray ɗum ɗo si anndi. Mais si woni ko goɗɗum ngo, awa haray ko ɗumanoyto woɗɗinami. Min on ko an ɗon mi wawa faamondiri. Nani min jaɓi. Awa haray ko ɗum. Awa ko to. Awa ko toolima. suudu ga anndaa, ɓe ɗo revi. A revi ɗum de? Ok. Ay ɗo waɗa ko miññiraaɓe amen ɗiɗo. E jaajiraawo ma on. E commandant golloowo on, ko enen ɗo woni ka galle. Faami? Wota gêne hay fus ɗo ka ma. A faami? Koko faalɗaa o watta. A faamodiri? Mi nani. Awa, min kadi si iwraali e senngo maɓɓe, iwrataa e senngo. Ok, hay si iwri e senngo maɓɓe ɗo, quand même, ko min hollaɗaa, ko min sototoɗaa ko woni, a faami? Awa. Amen naate ka. Yaay fayɓe ka suudu men ɗo ni no change de. Min ko debbo non. Fii makko weltana hay few. An ɗo yi welal ma min mi fankay. Ɓay ko menen wondi nder ga. Andi an ɗo a woni mi fankay. Ko mettata lan kon. Sa wowli fiyonde metta ma nani. Sa wowli fiyonde koto ma yalti ɗo ñalorma teɗɗan no a andira. Ɓay kon ɗon nani fii galle ɗe. Goɗɗo les no meɗɗa goɗɗo on tigi haale. Hee! A suuɓay ko wawla kadi nani? Est-ce que on taw ko paykun? Est-ce que a andaa to jitte on ɗen taw moƴƴa? A andaa to jitte on ɗen taw no seekori non? Hannde ko yummiraare. On haɓɓindira en fof men nder ɗo wenga. O yehi ɓe hoɓɓata ɗi. Hee! Subhanallah, on ɗon yiɗama nde o waaway ɗum ɗon. A yi'a jitte no seekori non? Mo faami kini ka nder suudu o siga mo kala nder. A ɗo ma rataade? Jaaja. Jaaja, mi fokkitii ka maakiti ko lanndagol ma ko maafe on ɗum defeten. Wo ko maafe on ɗum? He? Wo ko min joni ma dépense ka, wo ko enen waali suudu o turu haa bimbi. Min na fii no mettira mi haaliri. Mi haala ko maafe on defata ta yewde ka maakiti. A waccu hakke nan. A wara wattaade. Ke on ba ko. Ba ben ka mo ba ko. Bawa mo waade haa weeti. Haala ko maafe on defata man jokka. Ɗum ɗo si Ala ne kam haala. Kene no woɗɗi kawye. Ɓe yehi ka golle bappa fayɓe, hannde ɓe dawno yaltude. Teppani lan faalano yo men yiidu. Laawata, ɓay on tawi lan ga ɗo waawi lan hewtinde ko seeni min ga. Awa, si o ari, mi faala ya haalanan mo. Reniyooji ɗin fuɗɗaama fii darnugol juulirde nden Fuuta. E waɗugol waya ka kowle. Ɓe wi'i jongalleejo kala no duwa ruuno waya kañum ma e 150 000. He, a wayi ka non ka Fuuta, Fuuta kam ɓe heɓi ɗo kadi de. Ka kame en jooni. So wari wowla non mo nani? Awa, si Allah jaɓi, mi yoltina. Mi ɓay ko ɗum mi faalano yo men yiidir. Awa, ella ala. Jooni naate nafa ɗon seeɗa ka. Ɗo yoni nani. Ono ñande aɗon ɗo, o ɗo no yoni. Allah nani ɗo yoni. Tawa ko men woni defude ko woni o ala. Ala ɗum de. Ta ɗum an ɗum de. Acci mi fonta koyɗe am mi fiya. He! Jooni ƴakkal lan. Mariama ƴakkal lan. E? Mi ari ɗo mi adressaki e ma. Ko fii on ɗum iwirta ka dambugal to ara ndiɓɓa e conci an ɗi. Ne? Ƴeetira ñannere nde. Ndaaru ka yiwɗa o imo pocci de sombere makko a inna e feere usuma. Imo jogii kun tigga on ɗo, sa yii mo sikka ko ne. Papa, ono accire ni to men min. Ono mettam. Accire ni ono. Kono waawi tamde ƴakkan. Ndegoy. Ono a wawata ala ƴakkude. Ono jom baba ɗo ko me, a wawata ala ƴakkude. O wawata ala ƴakkude. Ne, kanko e mon e moɗon o woni. Onon Senegal bappa en sele. Ko gonga ma, ko min accuma. Ko min accuma. O mettini lamɓe nde sebo ngesina. Jooni seene tun jooɗe toole tun. O mettini lamɓe. Gasi. Kono waawi on ƴattirde. Jooni gasi onon muññi. Kay mo sikkude ko keleyagal addi on ɗo. Min ko ɗum ɗo mi rondi ɗo. Wona kanko ni, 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 wo ko ni. Mi naata e tun o naata, mi yalta e tun o yalta. Ko ɗum ɗo mi ɗo. Min mi ni mo na men gootu, na hay needi wootiri men ne. O yii gila nde ma mi hewti ɗo. Wona hay jikku amen wona. Men ni si ko men ukkorino e o famille, famille Luy Luy. Men ni si ko men ukkodirno e ɓe. Onon muññe, muññe, sele. Ko ni no hiru. Alaa ko mi wawlano watta o jongu o. O wi'i sina o kanko ko. Esiraaɓe, mi yehi. Awa, jooni haray si ɓe hewti mi. Mi yehi. Awa, on jaaraama. Mi haali ma babba hayda. A sikkuno gayni, kono en yiiday debbo ka nder suudu ɗo. Mi hollete ko debbo, ko debbo ɗimmo huwata debbo warana ko sini kaya. Kono feetere ko jam. Yeeso patron, patron madame. Feetere ko jam. An mo mi inni on hoore no muusude lan ka nder suudu ko an watti o musique ɗo a sikka ila amara ndiɓɓa e terrasse on a wiyay. Miɗo sofotoni patron madame. Ɓawi yo sella. Kamin kam min miɗo seeɗa finnanaade. Jooni noon miɗo wirude ma hoore nde no musata ndiɓɓa ko wonɗa ndiɓɓude on ka nder noppi hoore am woni daraade. Noppi am mi ronki wo jiɓude jiɓaade ko honno mi gerata e nder suudu ndu. Yaafi, yaafi. Dandi feetere nde mi yiɗa. Hi, na noon mbo ya woni feetuɗo ko wonduɓe e ma ɓen ko ɓe woni feetuɗo. Ɓay mi yaadi haa mi ronki yo monsieur Diallo ɗa yaltina ɗo ɗaɓɓana men goɗɗo go. Ɗa ndiɓɓa e nder weccindini ɓaawo ɗum na toon hollaɗa. Ko toon. Kono feetere ko jam. Jaka ni. Tamari goy goonga. Ɗaɓɓayɗa haari ko ɗum waɗi siɗa daraade feere alaa tama ndi yonka. Aisha, fu saare marga ka suudu ɗo ne? Eyi, la renti ko woni feƴƴude kon fof kono. Oh. Sikki a yii no wonirami, no wonirɗen ɗo jooni non ka. Na renti. Depuis koto o ƴetti deuxième femme, o tigi alaa mo faamude fes, wallahi. Hay paasi o alaa jonnude o tigi ko timmata. Ko wowi noon hari o naɓa en kay koɗo déposé en, o yaana en. Jooni o alaa en jonnude paasi. Heɓi ko koye noppi makko. Tawa. No min mi aani, wallahi mi aani ɓaana mi femi. Kono noon, min de gasat, mi waɗa tout possible, mi ndaara no mi yaara Fuuta taw. Ah, astafurlahi, sabu goɗɗo waawata ma ittude ɗo. Awa ma no waawna ittude de, parce que ɗum ɗo aani ni lam, mi waawata wonde ɗo ni tun. Hara, hay yawgol lekkol, ko wonde mi yaata. Ko watta o waɗay ko koto mi. Ko watta o waɗay nder ɗo ko koto mi. Aw. Anndi an saa mi woni o ko yaawi ko koto min, ko koto min. Kono a renta ko woni arde yeeso kon. Jooni noon min, huunde alaa ko mi jaabo hannde kadi si Allah jaɓi. Kala ko wiiɗaa lan ko ɓe heɗitima. Parce que min ɗum ɗo lan ni lan mettitude. Lan ni lan sonjude, no ɓiɗinde lan fe waata wonde ɗo hannde kadi. Kono ɓaawi yo mi yilto tun mi wona ɗo. Hakkilo ton wona ɗo. Onen ɗo. Aw, jooni min lan heɗi. Min ɗo sooki kay mi accata. Ee, na ya ndaar ɗum ɗo. Mi sikki hay, a yi hay ɓeyngu makko arano. A yi ko woni hakkunde maɓɓe kon ka. Ee? Awa. Ko mi intama dow an on ko ya accu. Si a ukkondiri ɗo e koto min alaa ko mi haala ton. A faami? Min ko ɗum ɗon mari ko mi yewtama. Jooni tous les façons, si mawɓe noddi, si ɓe lanndike ma inna e no ɓutti ɗo, na ya yeeto ɓe fus. A nani? Ñande mi jonnoma coggu morgol hanki ka. Wonde no muusude ɗum ɗon. An noon mi yiɗaa ko wonde hoore ma sanji sago am. C'est que si la yiɗe ma ka suudu faamu ɗum kadi si a morki haray ngarki no ɓeydi ka. Si mi morike mi yalti ɗo ha. Ma moro yalta o. Sonuɗo ɗo wo mi dara. Min si min ma ya moƴƴintino na ɓe ka yaasi de moƴƴintinanta. Ko min. Aha, déjà si ɗa yalde ka yaasi ko ya taawa. Minin taw ɓe lakkawa. Mi fijay on nan hay so mula. Hande moro hay si weeti ɗum nan ko jam. Ndema yimta golle kikkiɗe sago ngara moriki. Hoore ko mi suusata mo nodde, mi nodday mo tun ɓe mo kadi yaltata ɗo hoore jakde. Mi suusata wonu. Ero wasta woni hara ko kanko addi mo ɗo golle. E nde o yeeti kala o kono ko kanko addan ɗon ɗo wona o arani ɗo wona. Ok, wallini ɗum ɗo ñam. Kado mo mi tuumi tun ko mi neeɓi. Mi andi kado mo e Samba. Ko sikro ko woɗo landa. A hendoto mo jooni na o woma o lande ko. Mi na ko woɗo landa e ɗo hande o mi ala e ɗay. Mi ala e ɗay mo few few. Abo ñifinde leyon. Ah, min ɗo min mi yehi mi waaloyo. Min jonno ma kado. Nana ngo ko woɗo lan kon ɗayde.